bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala salminama salminago needi salminago diine e salminago teddugal siftinde bandiraɓe tan ndeɗo jonde gonɗen koye galle Alaji Demba Sy ko kanko cawdirɗen ɗo e tumane ñaaguiɗen mo yidde waddude makko yewtere lomtade yoga e bandiraɓe hewɓe yidɓe andude mo golle makko e balle makko e tolnoji makko e darde makko e nder leydi ndi ha e ko wona e nder leydi he mo kala e moɗon ne jogino on goƴa e goomu jaydiyankoɓe jaɓɓe nadde e nder fedde jokkere ɗam Alaji Demba Sy fedde goo e fedde ɗiɗi tawi hufata pelle ɗe ko Malick Oumar Ly omon ɗo jooɗi eɗen jettamo jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi on jeeɓi ñanden YouTube baɗaɗo e ballal Gando Ly on jii hen Malick Oumar Ly Abou Gaye wondude e Halimata Dia kala ko ina golle beele ma sagge to banggue kabaruji taw wona ko neɗɗo wela kala ene welda kala ene ñoƴƴa ene waɗa e nder hen wona anje yimɓe yo jewtu ko beele ma moƴƴu salminɗon e jarnade on no heedi banggue ñaamo Halimata Dia mo ganduɗa eɗen gandi kañum ko bandum Demba kono wona ɗum waddiɓe ni o waddiɓe ko yidde fedde nde e jeede hen e wonde jaydiyanke e kala saaha ina nelde kabaruji Malick Oumar Ly mo kayel ceerno Mamoudou Abou Gaye mo wocci e walalde emin Abou Samba Diop kaldo e mon o e bandiraɓe men woɓɓe ɓe dañani tawtorede Alaji Saydou Diop mo ganduɗa koto Tamba to woni joguiɓe Tawi TV garten e Abou Thiam mo radio Pété Moussa Ly mo walalde wondude Amadou Dikal Ba lappol gaynako e Alassane Dia mo kala e mabɓe ko jaydiyanke wonɗo dillata e wonko gollata ina gollo golle joɗɗe baɗɗe fayida e yiddeɓe fedde nde so sako ñande nogas joyi lewru avril l'an 2021 hande nde dañi duuɓi hay soko seeɗa nde sosama hitande ende gollo mo sababu mum saabi o haalanaka tinani wadde anniya o ko andude darde makko e leydi ndi e caggal leydi ndi e fadde makko saabi mbaɗɗen nde ɗo fedde e nder ɗum so tawi en ƴeewi ko ɗum sosa faade joni fedde goo no woodi e nder fedde goo no waɗi temedde ɗiɗi e capanɗe tati e ɗiɗi neɗɗo 232 personnes neɗɗo ina e nder fedde nden a fedde ɗimmere nde temedere e capanɗe joyi e jeeɗiɗi 157 nani hen no waɗi noon fedde tataɓere ɓe ngala WhatsApp walla nannoɓe ne jalti walla portable ɓen gujjaɗi walla bonɗi ɓen ko temedere e capanɗe jeetati e jeegomo ɗum ɗo fof sa rendiri ɗum ma taw ko terɗe kewɗe yo Allah yo ɓeyda noon e joni o mi woɗɗoyta hen min lomto jaydiyankoɓe woɓɓe nelduɓe namde mumen ɓe kamɓe fof ɓe kaldama jewtudama e gardugol Halimata Dia yettude ɓe jarnade ɓe jetto joguiɗo no fuɗɗima laɗo haaɗi noon Halimata tottuma konngol ko noon Allah jarama mawɗo Abou Samba Diop e weltare wonani en e joɗade ɗo hande galle Alaji Demba Sy no mbiruɗa ni min kam mboɗo wawi wiide ko galle baba koye galle baba garmi hande e an ardi sete o ganduɗa ko sete goomu jaydiyankoɓe jokkere enɗam Demba Sy eɗen gondi hen e Malick Oumar Ly mo ganduɗa kañum jogui jokkodire o en calmini ɗum en calmini kadi Abou Gaye kono kadi jettor keeriɗo fayi koye makko kanko Alaji Demba Sy mo ganduɗa o hokki en fartange e arde ɗo e galle makko kadi o udditani en dammuɗe gam mbawen yewtidde e makko tawi kadi hande o ma en kumpito ko ganduɗa ko kañum woni gurdam makko ko heewi kadi e golle makko e ɗo reewi foof ma en mbaw ɗum humpitade ɗum ɗon ko caggal namde e jaabuji ɗe ganduɗa ko hakkude men e makko wonata eyyi ɗum noon mataw haade meɗen natande tan yewtere nde mone mabɓe foof ina wawi tan salminde bandiraɓeɓe so ɗum ɓenni kanko Alaji Demba Sy so salmini après noon natanen yewtere nde inchallah eyyi ko noon tigui mawɗo Abou Samba Diop a jarama noon kadi ne sokna Halimatou Dia no mbiruɗon ni ko jettor tan e weltare kadi ne ummade nokku Pindi TV walla Pindi radio ha toon to joɗorde Abou Gaye no centre Amadou Malick Gaye arde ɗo yewtude e yewtidde bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ko mbiyen ko johlinayi ɗi foof nangue hirnangue sahale ɓaleri tawa noon koye fawi ko e fedde nde ganduɗa nde ko yaajde ha wonti pelle jokkere enɗam Alaji Demba Sy ɗum noon so lamɗo jaaɓi ɓoyataji jokken inchallahu rabbi e yewtere meɗen e namde men e jaabuji makko to batte gurdam e gonka e ɗum ɗon noon ko joni wonata so lamɗo jaaɓi inchallahu rabbi
eyi Allah jarama ceerno Malick Oumar Halimatou Dia a jarama hono mawɗo Abou Samba Diop en beltima e ñalawma hannde o ngam jottade ɗo henna e huccodirde e mawɗo Alaji Demba Sy e sababuji biyaɗi ɗi kala sabu dental dendingal en o wawi innirede ɗum o teddinire ɗum mbaɗa sikki tan jumre ala hen kadi ala ko tubako wiyata ko hasard ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa fonde wonde sabu darde sabu gilli sabu korsa sababude kadi wondemo neɗɗo julɗo wondemo kadi neɗɗo jaajɗo wondemo kadi neɗɗo udditiɗo peɗɗitaniɗo kadi aduna kumtuɗo kadi hajuji kewɗi ɗum noon mawɗo Alaji Demba Sy en gari ɗo hannde yidde wossodirde e maɗa miijoji e dañde e maɗa kadi gandal nde tawno ko pular wiyata ko ɓurɗoma darde foof mbiya ɗum jool tawde noon aɗa heedi min e nangue e alay saago min namdoma nangue gue keɗɗa min gue holto nge fuɗirta e holto nge mutirta ɗum ɗon noon ko namde garoyoji yesso bani meɗen debbo Halimatou Dia ma aran en hen namdal e namdal goto hen amen fof ne kadi taw ene jogui hen namdal ngal foti namdadema inchallah inchallah yanti hen Allah jarama on jarama Abou Gaye wondude Malick Oumar Ly eyyi ɗum noon Alaji Demba Sy min calminima min juurima ɗum noon bisimillahi rahmani rahimi jetti Allah jonde nde ñaaguima Allah garal mon ɗo yo taw ko jokkere enɗam nde mbiɗon nde yo Allah jokku ɗum ha to wawi hadde mi wi on bisimilla moɗon bisimilla moɗon so no potirɗon min kam bismango Allah andi koto tuggi koto ala to hayɗi ɓerdam e galle o fof kon bismaɓe hen ko adi foof so tawi min namdimama Alhaji Demba Sy holto o jeeya min jetti Allah ene gasa wonde ganduɗa homaɗa min babam jeeya ko Mbarki to wiyete Mbarki nana timi Bumba 7 kilométre ko e Bumba so banggue nenam jeeya ko Diaraguel ko ɗon galle nenam woni ko ɗon asli amen woni eyyi ɗum ɗon ko ni wayi heddi to neɗɗo hankkadi mawni won noon fulɓe safalɓe goɗɗodirani ko aynaɓe ko feroɓe gabbo e jawdi e min tawi jihinaɗo o feeri ha yettoyi gandama ɗo fiyete nakara nde o arti ha diwan o hoɗi hen koni wattande amen mawnam o pergo muɗum haaɗi ko gonkol e gonkol mbol wawi wiide gandama ɗo ko to jeyami hannde eyyi ɗiɗo nokkuji fof mboɗo intoro hen banggue nde jibinaɗa tawɗa ko bande en peut être ne pera kono an on fannu beele ko ɗum dewɗa walla beele a naati jangde so tawi eyyi ko hol jangde nde jangguɗa beele ko Qur'an o walla ko tubankore nde mi naati jangde mi natani faraysi nanmi ko Qur'an ɓura men to mbimami ɗo Mbarke ɗo ceerno ene wonno ɗon jangguini min ɗon ko ɗon gadi mi nadde jangde e gummimi ɗo mi jangge e ceerno Salif mo ganduɗa Diaraguel ceerno Salif Diaraguel Salif Bagui jangguini kam min naati ɗon jangde nden ko ummima ɗon mawnam biyeteɗo ceerno Amar gonkol mi janggoyi toon mawnam mo jiiɗi wiima goto ne wiye ceerno Massamba mo ganduɗa sehil bamma jangguini kam ene heewi ceernaɓe jangguinɓe mi eyyi ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin heewi to rewa hay ko rondaka heewi to rewa gasani tawa rondama saabu ɗo kalɗa ɗo dewɗa ɗo surtout Ifra Salif Bagui on mboɗo sikki tan kala nanɗomo so tawi ayaw ngo yalti nanɗo foof so tawi ina andi tan machallah ma andu a rondima gandal ha heewi e ko faati e banggue ɗangal eɗen gandi so tawi wiyama Alaji Demba Sy eɗen gandi meeɗi ɗannade ɗangal ngal ko ɗum jiɗɗen humpitade e holto ɗannoriɗa e holno ɗangal ngal yaari ngal kam alhamdulillah ɗum kadi ɗannama yettama Allah e ɗangal ngal ɗamgalam goɗɗugal ko adi fof ko emin jaaha ɗo voyage Banjuli nde ɗaccumi jangde mi jaa caggal ɗum ɗanni mi jaami Abidjan gommi toon ɗumon ha Allah artimi ɗo e leydi ndi ittinmi kadi mboɗo yaa Abidjan mboɗo yaa Morbiya mboɗo yaa Dubai eywa e Jidda ɗum ɗon woy min mbatti yaade Nigéria ɗen ɗanle kadi ɗannama caggal nde jottete tan hankkadi ganduɗa ɗen ɗanle fof mbaɗama
mi yetti Allah ɗe mi yetti noon tigi Alhaji Demba Sy mo wi ɗanngal haalat tumarankagal mo wi ɗanngal haalat tampere haalat joote beele aɗa wawi dartande en no fotiri fof ko hawra hen ko feccere e lefte nde ummimi ɗo mboɗo ya Abidjan mi meeɗa wadde pantalon mi meeɗa ɓornade costume ko ñande hen cuulmi costume dognoɓe kaaruji ɗi ɓornoɗe ɗi cuulmi hen goto ganda gannimi ɗannorade jaami ha gar tardumi eywa laana gartumi ganda maɗa mbimi ha mo wodata gallam ganda hoore maɗa ande mi arti mi ɗannaki jaami to jaaɗo Allah goto ceernajo ene jaaɗo Allah moƴƴo min jondiri o wi Allah so fummini lawol jabru Allah yetto galle ma e jettimi gallam ha ummitimi ɗanngal ko mbiɗa ɗanngal ganda homaɗa ko leptini meeɗa ñamde maafe sognone maafe ganda hoore maɗa e nokkata tan longguere fof rutto e leydi maafe laaloɗe min gari ha kiidira min ɓeni kiidira min naati Mali komin tampuɓe kikiɗe eyo ala ko jiyata so wona ɗen maafe yimɓe coodi coonmi hen jiimi hen koyngel mi anda ko ullundu mi anda ko kañe goppumi gertogal kay ala hen eyyi ɗum ɗon Allah holli kam ɗum noon jaarumi ha Bamako jaami ha Abidjan ngal ɗanngal ko noon wayi eyyi ko mawɗum noon tampama koni Allah waɗi hen ni wayi ɗanngal ngal koni jaarumi ngal ɗanngal ko noon wayi Alhaji Demba hol hitande gartuɗa ɗo e leydi ndi caggal nde mbaɗɗa Abidjan mbo sikki ko 2002 2002 sikki enen noon min ganda ɗum ko gartuɗa ko wurtaki caggal leydi gartumi ko so wona ɗannade ne arta kono mi ɗanna kam liggoya ɗanna tan ganda somo yo arta eyyi ɗum kam waɗi ɗum mi yeehi no mbimami ni mi yeehi Morbia mi yeehi Nigéria mi yeehi Dubai mi yeehi Jidda mbo ɗannede tan yaadane arta eyyi woni koye raddoyde arsugue mum ene gasa wonde kawra hen nde jaltuɗa nde tan ene gasa wonde to paaɗa to ummaniɗa to tawoya toon kono foof a arti tan nde gartuɗa nde holko gaddiɗa miijade e nder leydi ma ko gaddiɗa miijade wadde e nder leydi ma caggal ɗanngal jutgal e tampere ko gonga wonko fuɗɗa dañede ngalam Abidjan bonani saabu nde gartami toon lomtimmi toon ko miyam ko bitig ɗaccimi toon bitig mo ɗaccinomi toon hay hunde hen mi ruttanaki eywa gartumi ɗo Allah waɗi ganda hoore maɗa uddinmi ɗo yaade no mbirumi ni yaade Gambi yaade Morbia Allah uddin lawol ngol moƴƴi mi ruttanaki ganda maɗa bitig o ɗum ɗon bitig o ha joni mi anda no yaari ko miñam en gon mbannomi hen e so moƴƴini kamen so bonni kamen ha joni mi ruttaki Abidjan ɗanle goto tan jokkumi Allah joƴƴinimi hankadi e leydi ndi pellimi jooɗade ha joni mboɗo jooɗi mbiɗa yetti Allah caggal nde Allah joƴƴinma e leydi ndi pelliɗa jooɗade holko adi wonde miijo ma ɗo to banggue projet ji e ko nandi hen nde pellinmi jooɗade marché Boubès Guésiwaye min konno ko marché Sam ɗon tawmi kawam jiiɗɗo e neno yumma e baba deedaɗo andi ɗum hay ka andama kam kay cukalɗo wawi nandemo eyyi ko on wonno jaati kam ko marché Sam honno garmi ɗon mboɗo ummo ɗanno mboɗo yaha rewo Allah hoddiri nan men julagu nayyi e min cooda nayyi ñalbi min jaa hedde Bakel Kidira min jeeya ñalbi min kirdiɗo wiyete Mboun min gare wuuro wiye Ñaruwel min mbaali ɗon gaynako amin leeli ha jamma tan ummi jooɗi wi est ce que Allah ƴeewa tan ha ga fonde ken hoɗa koni ko ladde yaaji min mbi kirndol tan jofol mbiɗa ladde ne yaaji a suwa taw yettade to paaɗa eyyi ko ɗum gadimi wonde min goni ɗum min cogga ñalbi min jeeya Mali eyyi ha Allah hoddiri min gomme ɗum min batti gandama ɗo somade min gara ga e jolni kadi jottimi ɗo e Dakar ko marché Guésiwaye Boubès ɗo ko ɗon gadimi gandama ɗo wattude yeyde goro gadimi yeyde tabal mboɗo jogui pañe goro mboɗo yeeya caali ki tan woni ɗon hay marché hay pengal gotal waɗaka ɗon so hiiri so ñalawma ñallami koye caali he so hiiri mi yalta e poto lampa
mi hiiri ɗon yeyde ganduɗa hoore maɗa ko ɗon galle Maymouna Coumba en mawnom debbo ko ɗon mbaɗa ɗon gonnomi Allah huddiri ganduɗa maɗa mbanmi dewgal eywa ko ɗon kam ganduɗa maɗa puɗɗimi yeyde goro ha ɗaccumi goro ko noon kadi ganduɗa hoore maɗa kuccimi e ɗanle eyyi ɗon ko marché ɗe nde nuweten nde ɗon min adi rokkede ɗon kantin o joni ha ɗon nan ɗon kantin am nan ɗon kantin ngaji mi yetti Allah boom kantin ngaji nan ɗon jiwi ɗon kantin ngaji marché ɗe kam sinnomi kono joni ni hanke wonno hannde ko galleji mbawmi dañde sara marché ɗe eyyi ɗum ɗo alhamdulillah kantin ngaji kam nan ɗon ɗon ha heɓoyi école 25 ala somi kantin ngaji am ɗon mboɗo yetti Allah eyyi ɗum mi waɗi ɗum ɗon caggal kantingaji ɗi ɗon to marché bo besto beele won gollorde wonde nde ganduɗa a darni ɗum tawa ina waɗi gartameji gueji wawi mawnumi walla gueji wawi kunmi koddumi koye gueji wawi nde garmi gueji wawi de mi wona mawɗo eyyi Allah waɗi ganduɗa leegal konnomi ngal kamɓe fof ɓe cuɓimi yo mon sewde quartier gonmi sewde quartier marché gonnoɓe ɗe kadi mbaɗami délégué de marché école mo gonnomo école 25 trésor général ganduɗa kalis komin moftata sewde quartier ji fof nandiri komin moftata kalis eyyi Allah waddi min ganduɗa ho maɗa ha gonmi e ɗum ummimi ɗon leegal ngal nde gummotomi leegal darramen de gallam nan toon ha joni ko sukaɓe ganduɗa maɗa sukaɓe am koɗi hen eyyi nde eggammi toon nde komi mbimi ko somo yahami fewna galle o mi arta kono noon fiɓani anni artude lomtinmi quartier o dokkumi ko Ablaye Diol eyyi so goto cumballo ne jeeya ene jeeya dogi domi gan jammel jolɓe won dokkumi quartier o jaruno ko mboɗo arta kono mboɗo anniya mi anniya ko artude kono mi gueji wayi ha ummimi ɗon ganduɗa ho maɗa gartumi ɗo eyyi ko ni wayi ɗo puɗɗoriɗa ɗanngal ɗo e nder yirlaɓe ɗo jeeɗa ɗo aɗa wawi dartande en hakkude ma e toon min mboɗo wawi wonde guirlaji mbawi wonde lawanki mboɗo wawi min koye hakkude gonmi yirlaɓe e law fof fote yam eyyi somi mboɗo andi ko yirlaɓe ɓuurimi hoddude ko ɓen kadi ɓuurimi wawde ganduɗa hoore maɗa peut être ko liggodade saabu ɓuɓorel e mbarke ko gotum ene wayno ko gotum tan ko ɗum tagui heewi to namnami hoɗo jaami ko ɓuɓorel tan mbiyatmi eyyi saabu koddigal kadi ko gandami e nder yirlaɓe ko kadi ganduɗa ho maɗa gasa wonde mi anda ko ɗumen law kono noon min law yirla fof fote yam eyyi o yetti Allah moni fof kadi imin mboɗo jondiri e mabɓe kadi eɓe jondiri am eyyi ɗum noon jetti Allah ganduɗa maɗa mi bonnodiraka e mabɓe e paɗen koye Abou Gaye Abou Gaye ko jaydiyanke jodniɗo Place Spring association dowlaji denduɗi Amérique tergal e fedde nde Halimatou Dia ko tergal gardigal Pindi Média ha Tengte radio ene gollen golle joɗɗe mbaɗe fayde Malick Oumar Ly mo ganduɗa kañum ne jogui ɗon jewte e Pindi radio kadi ko kañum huwata fedde nde Abou Gaye a heeɗima ko haala ko hol namde panta Alaji Demba Sy eyyi mawɗo Abou Samba Diop Allah jarama en nani namde de Halimatou Dia Malick Oumar mawɗo Demba min nde wonde gollodirtumi koye ɗanniyankoɓe e oɗo saaha hannde hanki onon e ɗanngal moɗon e sahaji nde ɗannoto ɗon nde e hannde ɗanle hannde ɗe e hol yeru mo mbawɗa wadde hakkude ɗanle ɗiɗi ɗe ɗanɗe yontaji moɗon e ɗanle yonta hannde o hol wasiyaji ɗi mbawɗa walla hol jiyanɗe ɗi joguiɗa hen wiɗa ko noon andi min jontirano hanki emin mbawi andude min jontirno won noon kala ko ɓooyi nayiwa commerce mboɗo andi ɗiɓe waylade min ɗannotno hannde ɓe ganduɗa hoore maɗa peut être que hewɓe hen sinno ko gaynaka cabbi amen keeli sinno ko demal jeele min beddima jeele amen walla sukaɓe mbi ɗacce jeele eyyi ɗum ɗon noon hankkadi ko ne wayno golle kam ganduɗa maɗa golle hanke ɗe emin gandani ɗe koni golle hannde ɗe hewani hen komin gandi wonno hankkadi ko golle sukaɓe e min gandi kamɓe min ɗannottono nden ɓe golle amen on hen andaɓe eyyi kone guuri ganduɗa hoore maɗa kewani ɓe min ɗannotno hankkadi hay minen koye fongo mawi min goni eyyi so wonani hikka tan ganduɗa hoore maɗa ko hankkadi kam min ɗamin tan ko lumbude ɗum ɗon noon min mbawi haalde koko ɓenni min ɗanle kewɗe min mbaɗi ɗum so jidda
min cewmima toon baggi Dubai min cewmima toon baggi ganda hamma Morbiya en min gandi ko min gaddanno e ko nandi hen ko nandi hen ɗum ko min mbawi haalde ɗum ko min gandi hen ko min gandi noon commerce nden hannde e commerce hannde wona gotum e commerce hannde ganda maɗa jooɗoɗo e Dakar mbaɗa commande kala ko jiɗɗa caggal leydi ara tawma ɗo eyyi ɗum kam hannde commerce ene sansi Allah fofti ɓe joni ɓe Allah fofti ɓe joni ɓe e pinal mabɓe noon kadi e gandal mabɓe yaari noon nden pinal ala ko minenen lobbaɗo faalen ganduɗa hoore maɗa ko lobbaɗo faalen ganduɗa maɗa min janggani aram min janggani France eyyi kono commerce men alhamdulillah rabbil alamina komin dañi fof min jetta Allah min cuuri hen eyyi ɗum ɗon noon joni ko commerce tan ganduɗa jooɗo tan ganduɗa mbaɗa commande naggam leydi naggam jooɗaɗo tawma ɗo eyyi ɗum ɗon noon commerce hannde hanki wona gotum eyyi ni en cuwa serta taw ko gonga ɗanle moɗon hanki wonko ganduɗon hen ɗe hande ɗe wonko ɗeɓi humpude on hen kono to banggue fannuno sukaɓe yonta hande ono yarata ni ha tengti noon to banggue wiide han ene ƴetta laana han gawre hen ko taw ko loocol tan jola e laana wiya ene wadde fodde ujunnaji kilométre uji to banggue ɗanle e risque uji gonɗi hen ɗi hande o ko nanoton hen ko haysino tawi on mbaɗani ɗum onon ɗiɗon risque uji on kawrino hen walla ala on kawrano hen ɗangal amen no mbiɗa mbimami ni ɗangal am gadanal ko ɗo e koddu Gambi ene gasa ngara keppa ƴetta laana e min ƴettanno laaɗe nden ko worɓe timmuɓe ganda so min gari dondoto min jolla min laana worɓe timmuɓe kadi gandama donto min jippina min gari e laana Amadou Ba Ɓoggil ko gandaɗo jiya ko Ɓoggil nana hoɗi ɗo geesi Parcelles eyyi womin jooli laana emin gara gandamma laana ka ɗiɓi yiwde ñande hen ganduɗa maɗa ko kamɓe fof ɓe gandi ko feere boni ɓuuri hewde ko min goto daña ganduɗa maɗa ko innowo Allah ha Allah soyi min ganda maɗa min jippi eyyi ɗum ko Amadou Ba Ɓoggil an ɗum e nommuɗo miyam mbiyete Abdourahmane o ko feere boni tan garmi ɗaccisa boni nanata so wona min tan dari mboɗo inna Allah ha Allah ganda maɗa addi min dow eyyi ɗum ɗon yettama Allah ganda on to rewa won namdinoɗo nane to banggue projet ji ɗi gartirɗa mita ɗin ko ɗum nawnoma so tawi mi yeehi mi dañi mi artat mi waɗa investir e leydam walla ko somi yomi yaa tan yimɓe fof nana ɗanno tan ko yomi ɗanno minnene mi yiiloyo mi arta andi caggal ko waɗa ko ha Allah e nelaɗo muɗum andi neɗɗo ko mbimi janggi ko yiiwi kono mi rondaki ɓiyamo Halimatu o wi baba rondima saabu jangguinɗo mo ganduɗa hoore maɗa so haalamo gandaɗo ene gasa wonde Allah yettama ganduɗa on to rewa nde felliti commerce ganduɗa hoore maɗa Nigéria cumimi ko booluji gari ganduɗa maɗa jiiɗa juɓɓi booluji gari ko kelɓi ko ɓuuri capital am doole ko hen wonno jottimi ɓaade mi janggi seeɗa bittumi inde Allah gonmi wittude inde Allah ha Allah hollimi on jiyaɓe Allah kolla mi ganduɗa maɗa ko cuusa wirdude ene ƴewdo yam gonmi hen ha Allah hollimi jamma goto nden mi yakre hooram beddami to woɗɗi koddirmi mayde walla ganduɗa maɗa rafimo sellata walla kaaƴi ɓaade komi cuuɗonnoɗo anduɓe pellitmi ganduɗa hoore maɗa Allah holli kam yomi haalan gando tato koddumi hen goto ani ɗum wiyete ko Hammad Gueye abo waɗani ɗum Hammad Gueye ko bandiraɗo Diawsury Male eyyo keddiɗo ko Ablaye Siré eywa e Saydou Sy haqqillam yani yomi haalan Hammad Gueye kaalami ɗum ko birdanmi ko o wiyano aɗa hawni aɗa rokkede inde Allah kulɓiniɗo aɗa wirda ganduɗa hoore maɗa tan enen koddi jaraguel e Sori Male gotum aɗa andi min ko ɗum ko gollam arta mi rokkuma inde Allah o wimi ya ƴeew capanɗe joyi ujunere ganduɗa dokkami mi rokkuma inde Allah ko naftorɗa andi ceerno goto o wi ganduɗa hoore maɗa so tawi almudo arema ko tampuɗo sa nami ɗum kaalis a ɓeyni ɗum tampere mbimi min nani e jewta men tan o wi mboɗo ya salmide ceernam jinmo ko gara jaaden toon Allah holli kam noon fof
mami yimo mi anda ko on jogori nafdim ɓurni wuttam ngari min jaaɗi caron hollim ceerno fuɗɗi yewtan ɗum ceerno wimo mbimomi ala joni kay ɓaade mboɗo jooɗi haalo pulaar mbi wutte toon fonde jullade to joomum tawa accumi haala kalam mo mi ganda maɗo ko mbaɗanmi e ko mbirdanmi no Allah hollirimi o wi maala yerem o wi ko ɗo ndewnanomi ay ndewɗa ɗo ndewnomi eywa ko juuti noon de mi anda sono heeƴa ɗo o wi addi kayit o wi Hammat windu kaza o kaza o kaza o windu o wi almudo so are ma ko tampuɗo o rokku ɗum ko naftori mbasa namna ɗum kalis on ko ɗon wannimi jaami noon mi haɗani ɗon mboɗo witta ha Allah hollimi ceerno Yaya Ly gandaɗo ko caron honno jeeya ko teɓoguten pete o wi mi demmiyam o wi so yi bonɓe puntani ma yitta moƴƴuɓe te ko gonga Allah holli kam mi rewe bonɓe kono noon mi yiiti moƴƴuɓe hanken noon ɗon duttimi Allah holli kam moƴƴuɓe e ko kala ko dokkimi koko nafata e mawniraɓe jiidaɓe tampi ganda maɗa am ko wayno ceerno Mamadou Amar en ceerno Samba Amar en Mamadou Samba en eywa e bandiraɓe ganduɗa maɗa hankkadi mumen fof ganduɗa maɗa addi ko nafata eyyi ko mawɗum Allah faabi hankkadi ɗaccumi ganduɗa maɗa ko ɓuuri hewde jottimi hankkadi ganduɗa hoore maɗa mere tampere la tampere ɗanngal mi ɗannotako commerce am ganduɗa maɗa yeehi ha Allah hollimi gollotomi ko joni ko weccet tan wadde transfert Allah fofni kam joni mi ɗannotako mi yeyata bagui ko weccet mbaɗannomi hay weccet joni sukaɓe mbaɗa an jogui transfert eyyi gam hankkadi Allah newni kam jooɗi tan mbo rewa Allah jooɗi aɗa rewa Allah ha joni mere aɗa hedditi e inde Allah nde walla hankkadi ka ƴettuɗo retraite ma e oɗon banggue eyyi andi ko nafata ɗaccetake ko nafata ko foftini Allah holli kam mi rewi Allah ha Allah hollimi ko ɗum ɗo mbaɗata Allah holli kam dévaluation nde waɗata Allah holli kam dévaluation ma waɗoy kaalisaji ganduɗa hoore maɗa ɗi jiida cirul so ari ko ɗum woni golle ma waɗ eyyi ɗum ɗon noon ɗum mbaɗa waɗa ɗum ha joni hay komi wadde hen goɗɗum mboɗo sikki tan ko fuɗɗi famede Alaji Demba Sy e min namdalam ko mbiɗa ko hankkadi aɗana jooɗi aɗa rewa Allah e nder ɗum ɗon projet ji ɗi beele won sukaɓe ɓe ganduɗa nane jimadi ma ina liggo e projet ji ɗi darnuɗa walla ala so tawi eyi aussi beele ko sukaɓe bande en tan walla won kadi sukaɓe wonɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ni ina jiito hen koye mumen tawa koye warñede mum inen komi jibinmi omi ligguira komi bandiraɓe mboɗo liggina hay sehilaɓe ligginde ko rokkude haqqille andi ceerno Yaya Ly wi neɗɗo so tawi wawa wadde neɗɗagal ma ronki wadde neɗɗo tawa ko neɗɗagal ma timmani e sa wondi neɗɗo a yimo wona neɗɗo eto wadde mo neɗɗo taw eyyi wonɓe gondumen ne jetta Allah e gondigal amen mi rokki ɗumen haqqille mi rokki ɗumen no gollorto ha dañi eyyi ɗum Allah walli kam ɗum jiidani e sukaɓe ganduɗa maɗa sukaɓe ɓe liggotoɓe nan liggo ganduɗa hoore maɗa nde hen guuri hen dañi hen galleji rabbi kina tan Hamidou Babi ɓiyummo Baba nde o waddi ɗemam ko yo won chauffeur am tan eyyi gondi ko mawɗum Allah utti ɗum ganduɗa maɗa ne gollo dañi galle woppi galle bamum huuɗe galle muɗum e woɗɓe ɗum ɗon noon ko mawɗum Allah yettama neɗɗo yiiɗa haalde ko wanno so wona namna ɗi ganduɗa aɗana darni ɗum walla ko ni tan no mbiruɗa ni ko wayno chauffeur ma walla kadi mo ganduɗa ko goɗɗo kadi ina liggonoma golle goɗɗe walla ko entreprise aji ɗi ganduɗa aɗa darni ɗum sukaɓe ne liggo ko andi ko ɗum waɗata ko ɗum kadi hollata minen battande en Allah joƴƴini min ganduɗa maɗa koye weccet wonde uddidde bureau ji liggorgal suwaɓam ko hen goni moni fof na jogui bureau min liggo on sukaɓe kadi ganduɗa hoore maɗa ɓe gandumi nana liggo jogui bureau ji men won hen kono mbaɗat ni ganduɗa maɗa jogui sakuji men ganduɗa e ndawa jeere nde Sandaga kala mbiɗo ko ɓi Demba Sy walla an Demba Sy kala ko namni rokkede ya daña hen kam Allah waɗi ɗum ɓaade tan ngo wiɗa ka ɓi Demba Sy walla ka baɗum Demba Sy walla ɗo andi Demba Sy
a namnima neɗɗo hunde ko jogui rokkete jaaha jiiloɗa hen ko tan jaa. Kala ko neɗɗo no gollo ina walla hen ina andi gonka mum e yaadu muɗum. Beele to banggue wecciɗo janngol haalis caggal leydi walla ɓeydugol walla ko nandi hen walla ko wayno nguyi kaali walla jonfaji keptako mon hen. seeɗa tan kala ganduɗa hen ɓe ganduɗa hoore maɗa ko janami ko ganduɗa homaɗa e goto yanaka ɗum mbaɗi ganduɗa homaɗa nde nguyi ko gujjanami ɗo Sandaka alamo humpi pili 500 millions. 500 millions. eyi gujjanama ɗum place dajjitaɗo Sandaka. eywa haqqe yimɓe 18 personnes yimɓe 17 gadi fodi ferme 5 cercle ganduɗa maɗa uddi beddaji ɗi. eywa ñanden tawimi ko mboɗo yano Mawlud Fouta subaka toon noddami mbiyami gandama bigi ma dajjitama gartami ɗo tawmi ganduɗa galle ne jiiɓi mbiɓe jetti Allah kala ko nawani fitta nawani haydara. eyi kala ko nawani fittandu nayi tan ko jawdi nawani haydara. eyi ñaame jaare jewti 500 millions nde nawande beele a yiilima beele wonko yiita hen beele laamu darima hen. eyi yiilama wonen nangoyaɗo ganduɗa maɗa nangoyaɗo Banjul naggama Banjul nelmi ɗo min nenima Banjul waɗi fofo ganduɗa ɓe jiilima Racine dik waɗi golle foof on waktu wonnoɓe toon ɓe mbaɗi golle foof koni ganduɗa Allah hoddirani komin itti ɗo baɗam e ɓiyam yo jaa ganduɗa maɗa Banjul yo jaa toon ƴeewoyamo toon kanko biyaɗo wiyama toon ɓe jeehi ɓe garti ɓe jiitani mbimi duttoɗe son jooɗima ha hedde takkusan son jalta e beddaji moon kawre makko mo yaha ɓe dutti toon tedde takkusan no mbinoɓe ni ɓe kawre makko bedda omo yaha ɓe nanguimo ɓe fofnimo ɓe pukkimo e leydi ɓe nawimo police ɓe noddi ɓe ganduɗa hoore ma ɗo nawa police woni ganduɗa hoore ma ɗo nagga minen nooti hen jeeyi to minen gartimo ha ɗo min dokkimo dik o soka duuɓi kaali sogam yaltani feeñani eyyi to min tawi junggo makko haqqi 60 millions pawɗi seeɗa ɗum min tawi juuɗe makko ɗo laaɓi e jaa gartene hunde mawde nde ganduɗa nde ko wiyete kawral men voyage ko diñorde walla jooɗorde nde ganduɗa nde ko an jeeyi ɗum min jiiɗi namdade ko beele ko an waɗi ɗum créé walla ka dendaɗo ɗum. e gurdam Moussa Ba ya ɗum o yaafomo kanko min ne jahanmi Makka koye mabɓe jahannomi hono Abdoul Aziz Ba dental Dakar imin jaada kanko ne toon o yahanno omo andi noon alhaali Makka kanko e jaadigal amen eywa o watti wiide omo yiiɗi wadde créé liggorgal ngal gandi omo jogui gandal ɓe mbi mi nani e mi jaɓi o waɗi créé heddi ñande min joɗi yaade assemblée mboɗo joɓa onko foti yoɓede min gari o liirani min ganduɗa maɗa inɗe ɗe inɗe wonɓe hen ɓe inɓe wonɓe hen ɓe fof ko ɓaade o waɗi inɗe ha yetti sehlam makko e debbo Modete e ɓiɓɓe makko mbi min no sinno ma andiri kono ni min ne jogui pour min hen wadde ɗum noon oɗo hoɗen mbad déposé yimɓe ɗiɗo ma naata hen ko sehilaɓe ɓe ganduɗa mboɗo andi hono Djiby Amadou e Sambarka ko ɗum addani ɓen ɗiɗo waɗede e GIE he e fedde he ko min woni sababu mbimi nanne fedde he no naani himɓe ni minne mi wasata ɓe jiɗmi nannude hen eyyi si o waɗa créé min gondi ko Allah haaji wonduɓe fof ne certa min certi kanko omo jogui feere e gandal wawde o waɗi créé fedde wonde o yalti fedde nde nden o yalti fedde eyi fedde hedde juuɗam fedde ko feddam ko kala gonɗo hen hitande nde dokki kotaji mbimi Djiby e Sambarka moni fof yo ƴeew ganda maɗa mbiyeten daña kamne ko liggori ɓaade nde ɗo hitade en coyni ma rokke eywa yimɓe namni Sambarka hen jeeya namni Djiby kañum mataw gantini
nden gantini sam barka Allah waɗi heeɓi kañum kam ganduɗa ko liggori yalti ne dañi quota muɗum eywa fedde nde noon ɓaade ko min jeeyi ko jibi ko musidɗo ha joni min gondirno ni ko hen noon min gondiri ene so makka yonti ganduɗa hoore maɗa min liggodira ko musidɗo mi yiiɗa yaade boom ganduɗa hoore maɗa somi woni so wonani mboɗo yeewemo kanko kam yeewemi hay hikka bon mbimomi yo ar somo yaha makko hikka o yaha kadi o tampi o wawa yaade makko yewmi so yahani mi yeewete te kanko jewdi ɗo woni jewdi toon mbimi alay saago mo o yaha ko ɗum adnimo hay yaade hikka kono o yinno ko jooɗade eyyi ko fedde nde kam ganduɗa on maɗa caggal e nder muɗum komo banmi hen tan ko ni kadi tagimɓe wonde hen eyyi mi yiɗino boom moni foof sa wonde yimɓe jiɗni sa ronkani mum fof yo dañ jeeyi mo jeyani hoore mum eyyi sambar kam jaaɓi waɗi kanko noon o gantini ganduɗa hoore maɗa gasa wonde ɓaade ko liggotoɗo e ligguey Touba ko tawa eɓe ndenti ɗum ko cikkumi o renti ɗum eyyi ɗum ko ni wayi goɗɗum banggue pelle ɗe gona laamuyankowaji nawoje makka ene daña caɗele hakkude mumen laamu kono hakkude mumen e koye mumen ha tengti e sa fof commissaire itte goɗɗo o adde hol waylo wayloji baɗɗi hen ɗi ganduɗa ina gadda tan caɗele kala sahaji ha tengti kilal ɓennuɗo ɗe kala wondunoɓe ceerti on ko tagui men sertude kala wonnoɓe tan ceerti on ko tagui men sertude eyyi ko Allah tan woni ganduɗa maɗa gayntaw muɗum ko garɗo fof ko ɗo ganduɗa wonata hen ha ɗaccitamo ko jogui ko eyyi kala kadi ganduɗa ponidemo ko jeeyi ko kañum ɗaccata ganduɗa yaaha pelle ɗe ganduɗa wonemo tampere ɓe hen presque ko Allah kaw baba wiyatno ko Allah andi ko yoni tawi ko saabu Allah ganduɗa ho maɗa nannuma e golle ko Allah tan jiyata sa yi hikka ganduɗa maɗa hay on visa ji mbaɗa visa ji ndewan 20 visa no gasi go visa fof ko fo visa ji no gasi go haqqe 100 et quelques millions on bannoɗo ku kadi ɓen kadi ganduɗa maɗa ko hono noon ɓen kam nan nangga presque oɗo kam man dabbatta mum saabu ganduɗa baɗɗum o ko waji goto wiye baayo ko baayo nana ko gambinajo on waɗɗi visa ji gandama waɗani ko Sénégal naaɓe jahani hikka makka yettima délégué général Allah andi kam ɗe battini wadde ganduɗa maɗa so ɓe jeeyi walla ɓe jahani ɗum kam ɓen kam ganduɗa dañi ɗum probléme daño probléme ganduɗa maɗa e hajju surtout ma e hajju hikka o hijji hikka heewi tampere surtout ma e mina ko kota ɓeydama yimɓe keewi yaaɓe hikka makka ne keewi ha ɓurti ganduɗa ko sikka ko meeɗa yaade eyyi mina kam yimɓe heeɓe keeɓi tampere ganduɗa hoore maɗa manquede koɗorɗe eyyi ɗum kam ko kala mo hewɓe keeɓi mboɗo andi ganduɗa hoore maɗa ko on ko jogori haalede ma haaloye so deƴƴama ganduɗa maɗa moƴƴani alay saago saabu probléme ganduɗa ke hikko wawa deƴƴede koma haaloye saabu heewi dañɓe toon caɗele nden noon wona ko andi fof tan haala laaɓa eyyi hono noon mbawmi haalde ko golle ɗe ganduɗa mbeɓani famde ɗe yaadeteɓe wona kamɓe fof poti ndimagu wawde ganduɗa maɗa muñodirde wawde wallodirde e tampere keewe makka tampere he makka tampere keewe makka ene weeli yaade koni heewi tampere eyyi ɗum ɗon noon ko ɗum tan ganduɗa maɗa makkam ko noon tan wayi gondigal kadi ko noon tan wayi ɗon kadi mboɗo sikki famama no hanniri ni ko wona ɗum payten koye pelle ɗe pelle Alaji Demba Sy en jii won pelle ɗe ganduɗa ko kewɗe ne darna ɗum indema ine woni hen hol yiyande ma e ɗeɗon pelle darnanede pelle saabu ne gonmi ɗo ganduɗa maɗa gonmi ɗo Guéji Wayi nden Guéji Wayi so marché Sam ko ɗon waɗi galleji ummade marché Sam fay police juma Bagdad en Gounas en ɗon ko boyji mbalanno ɗon wullude nden galle Haalpulaar mboɗo darna ɗon fedde ganduɗa hoore maɗa presque eyyi o fijirde ne waɗanno ɗon nden mi Allah waɗi ganduɗa hoore maɗa ko ɗon gadimi gonɗi nden fedde ganduɗa yontaɓe ne gonno ɗo mbi ganduɗa maɗa minen ma kefta juuɗe men kamen mbaɗa ɗon ko mbaɗata ko den Bocar Sy mbaɗa andi oɗon gandi ɗum e Ousmane Sy en ko yontanoɓe e Guéji Wayi eywa mbi ko ma ñaɓɓa min tan gandama ɓe hen Allah walli min noon wallata Allah ko ballowo walla tooñowo
ɓe jeeyi périphé ɓe mbaɗino waɗinno fof kono Allah walli min ganda maɗa ko fedde amen de ganda maɗa waɗi ɗon ko waɗatno ko fijirde kamɓe dañani koɓe jinno ko e ɗum ɗon ko mawɗum nden fedde adi e fedde wonande ko nde Abou Diop ganduɗa hoore maɗa e moƴƴere moɗon onon saabu kala ko neɗɗo waɗi wadde ko yimɓe sa yiiɗi wadde ko yimɓe jaɓani yaata eyyi ɗum ɗon noon kanko Allah waddi min ko mboɗo sikki hay ko wona hay ko heewani min tawdiri Abidjan galle min gonno Samba Diop ko bandi ko guyjeya ko jontanoɗo e Abidjan ko jaati gandamaɗo yimɓe eyyi ɗum ɗo min gonno galle o ko ma wonno gaasi joyi suudu fof waɗi gandamaɗo suude e nder suudu gandamaɗo leese ko yimɓe hewɓe gonno e galle he ko bandi ko ɗon yimɓe gonno eyyi garti ɗo kadi ganda hoorema min gandiri ɗo koni fof ɗum ɗon nde waɗat ɗum nde ganduɗa min tinano tintinani ha joni mi anda ko fedde yahata ha ɗo to joɗiɗen ɗo mi anda fedde o yahata wiyanam mbaɗa nan tan fedde jokkere ndam Demba Sy Abou Diop eyyi Abou Diop so woni fedde Abou Diop tan ɓurata ɓayde min mi wasa hen waddede Abou Diop so woni e fedde tan ko min woni fedde nde eyyo saabu Abou Diop ko anda ko mi anda ko feccere ɗum ko yiiɗa ko mi yiiɗaka ɗum eyyi mboɗo welti noon neɗɗo kala ko fonda yo eto fodde hen hay ko fotani eyyi mi bonnani noon mi anda noon ko nde yahata taw eyyi foti noon ko andede andine haaloɓe ko goni ko ganda ko woni ganda ko yaron gandini ko heddi e pelle keddiɗe fedde fof wonde ɗo ganduɗa ko feni no fedde ɓamtare leydi ko fedde sosande ko fedde amen ko fedde ganduɗa hoore maɗa presque jewɗiɓe ɗo ɓe wonen wonɓe hen wonɓe hen minen gondi toon eywa mi wiyata komi mawɗo toon koni mawɓe ko hen jeyami eyyi kala ko dilli toon wawa dillude taw ganduɗa hoore maɗa mi tinani kala kone waɗe hen peeje muɗum ganduɗa hoore maɗa kala komi yantani wiyata gassa koni ganduɗa maɗa alay saago min nandira eyyi ɗum kam ko hawroɓe batuji ɓe ne gandi ɗum eyyi Allah ɗum kam Allah waɗi ɗum Alaji Demba ko wayno pelle janja e pelle goɗɗe aɗa heewi pelle ɗe ganduɗa a surtani a hombitani ɗumen sa itti indema takkande e jokkere an ɗam nde a watti pelle ɗe fof koɗe pelle bandiraɓe dayiɗe e leydi ndi ina gollo saɗa joguino wasiya mo mbajotoɗaɓe holno mbiyataɓe holko poti wadde holno poti waɗirde so Allah haalama heddi ko nanaka meeɗi wiyaade kumal parcelle eywa kawɗum to ganduɗa hoore maɗa e fedde jangde kam ko fedde andade ko hoddiɓe ko bandiraɓe ko sehilaɓe eywa aslem naaɓe fedde Daouda Dia en nde ko mawde ko andade ko yañde mi haali mbimi pelle ɗe fof so mbawino haaldude gona gotum kamɓe fof soɓe dutta ɓe goni gotum e pelle ɗe kala gadi ɗum e suudu wimare eno jaalal kala ko neɗɗo andi on ɓuri ɗum andude eyyi pelle ɗe fof nandira kala koɓe ƴetti tawa kamɓe ndendata mbaɗa kala koɓe kaldi ɓe pamodira eyyi kono noon yimɓe mbeɓani nandirde on kam wonɓe fedde ɓamtare leydi on gandi ɓe hen mbiyata politique haaltake ɗo e yimɓe noon so kalata politique ganda ala to jahata yimɓe mbi ene mi haalni ɓe mbi ganda maɗa haalo pular mbi nangue yonata ko hollaka son mbi haydara on dañani e laamu on dañata e laamu mbaɗon kollani yidde moɗon eyyi son jiilima audience on yoddima e rokkoɓe dokka on walla kaɗon mbi on dokkaka koni mbaɗe ganda maɗa so yimɓe jooɗi wiyete ko politique en kalata politique on ɓe jiiɗa politique en kalata mbi wadde ganda maɗa en jaata so hande mbaɗa hokki kam mi natir ɗo mbaɗa andi ko ɗon no fayi ñawɗa mi natir ɗon so neɗɗo woni homme d' affaire opérateur économique no Demba Sy ni e hono mumenen gona e nder leydi ko yimɓe sohleteɓe ko kalɗa ko banggue darogol yonta Senghor koye yontaji gadi ɗi jeeya hay soko ciltirɗe muɗum ga banggue amen ga yonta Abdou Diouf tawima e nangue e hoorema yonta Abdoulaye Wade tawima e nangue e hoorema e président Macky Sall hol darde nde daariɗa e jokkudel ma e mabɓe so tawi ina woodi ɓaade e Abdou Diouf woni tawimi koye Guéji Waye eywa gila Ibrahima Boyen
Kabiru Mbodj ha itti Sarifu Macky Sall eyo surtout ma Sarifu Macky Sall ɓe fof ne ganda Ibrahima Boy en Kabiru Mbodj en eywa Demba Seck en Sarifu Macky Sall ancien maire mo Guédiawaye ha yimɓe jiiɓodira ɗum ancien maire Guédiawaye sa wiyama Sarif tan oga ko Macky eyyi ko nanggani hadi kam ɗon wiyete eyyi kamɓe fof ɓe liggodirama enen ken hiroɓe on ko caloɗen on ko jiɗɗen kono ken hiroɓe tan ko ɓuura bidde eyyi mbaɗa wawi wiide gandamaɗa kamɓe fof mi wiyata mi ligganimaɓe ko nafata ɓe kono mi liggima e parti o ganda hoore maɗa ko nafata parti o tawi ganda ho maɗa wona mboɗo parti nafi min oɗo kanko ganda homaɗo mbiɗa ni ciltirɗe ndungu Senghor o rokki ko Abdou Diouf ko noon de Abdou Diouf gondiɗo ganda hoore maɗa Ablaye Wade itti ɗum Ablaye Wade Allah totti hamen ganda maɗa ko wayno Sambil Sarr wona goɗɗo em ko ɓiyam eywa ko ɓiyam mbiyatmi kañum kam ko nafoore woni hakkude men saabu passeport diplomate kanko adi waɗandimi ɗum e laamu Ablaye Wade min joddima Makka eywa kono noon ko mbimi ko so wona ko nafɗenɓe enen kam en jani koɓe nafi en taw pa Samuel noon so Allah ko ɓiyam passeport diplomate kanko wandimi ɗum rokkimi eyyi o noddimi de tawi mbaɗo Makka boom o wi tawi o nawata gallam o walla o jogota mi ara mbimi no mbaɗɗa fof ne moƴƴi gartumi tawmi ko juuɗe joom suudam eyyi ɗum kam mi dañi ɗum e laamu Macky Sall ummima gila 2012 ari ha hanki o suɓima candidat Benno Bokk Yakar ne wiye monsieur Amadou Ba yiyandema hen ko mbiɗa ko andi Macky ken hiroɓe nde o yiɗi nde enen fof en gandi min gallam anduɓe gallam ɓe ne gandi gallam wileɓe ɗon jipponno sernaɓe ɗon jippenno ala fof mo jippata ɗon e moƴƴuɓe min dari minen fof ganduɗa hoore maɗa fiɓoɓe piiɓi joom leɗɗe en gaddi eyyi minen fof gomin Macky min darani ha Allah ɓuuri andude ha ganduɗa maɗa hen goto wi leɗɗe ɗe ganduɗa maɗa mbi Macky ko laamotoɗo hikka mawnam mo jiidumi yumma goto ceerno Samba Amar ko ɗon naati gallam ɗo suudu wondu dow ndu nde yalti wi ko jiiloɗe ngaari cakko ɗon mbaɗon tale naggam cakko ɗon son cakkima ganduɗa ho maɗa hewɓe noon mbi ko coketede ñande noddete central ono nodde kikiɗe central ñande hen jirwi e wuuro ngo ɓe mbi ko coketeɗo kono min mbimi ko soketaki so sokama mi yante fenoɓe so sokama noon min jetti Allah min kaali ko woni gonga noon wino min mbaɗi ngaari ndi min e musidɗo goto ganduɗa maɗa ko sehil joom suudu Macky o sehil Macky eyyi jaltini sadak no wino ni ko Allah yettama ko wino ko o sokaka kamɓe dañi gonga no wino kadi ko ɗon kadi mo rewata ha so Allah jaaɓi ko kanko wonat président leydi o woni koni tagani laaɓi ɗiɗo noddimi oyi golle ma fof mi nani ko gollanɗami ko mi tini men jiidir koni ha ɗo jiiɗani debbo gadiɗo ganduɗa ko maɗa gonnoɗo sababu ɓiyum adi waɗede secrétaire général présidence ko suka debbo nanɗo mboɗo andi yummum mboɗo andi no wiyete wi ko cukalel mawɓe garata dokka ɗumen ganduɗa hoore maɗa kumandi so salni men wiya ko bonɗo neydi ñaagui yo ummo ɗon joni commerce kala jiiɗa table o ganduɗa ma lendi Babacar Sy table o ganduɗa yeewo bagui ko kanko ɗo ha Kirma Sar lendi kala jiiɗa Babacar Sy ko table o mabɓe ko bagui mabɓe o itta ɗon eyyi ɓen dañi hen gueɗal kono minen kam min jiyani gueɗal taw min paadi eyyi Allah noon ɓaade ken hiroɓe ha joni ken hiroɓe tan wonande Amadou Ba ko bandiraɗo gandaɗo woɗɓe gona Ablaye ɓe gonamo ɓe Ablaye ene woɗɓe ganduɗa maɗa kala mbaɗanoɗo hen enen kam ñagoɗen Allah tan ko Allah rokku ɗum maɗa jogade ɓernde wawde jogade leydi ndi moƴƴana leydi ndi
waɗan ndi ko yiɗi ko eyi ko soynano e maɓɓe ko noon eyi wono fuɗɗori ni feewani tawi ko goonga fuɗɗori o feewani moƴƴi soɓe jogori folde nde Haalpulaar en mbi ganduɗa hoore maɗa kawam goto wiya nde mawɗo maɓɓe noddi ɓe ganduɗa maɗa addi kuɗi baɗi itti gotol ganduɗa maɗa nangi ɓe keeli kamɓe fof o rendini woma walan nde o rokki ɓe dongi helde o son nangodiri ko ni mbawi toon son certi ganduɗa maɗa ni tan mbawi toon ɗon nangodira ngam ɗum tan nafata soɓe nangodiri nafa en foftina en soɓe nanguidani ganduɗa maɗa ɓe tampina en eyyi jiɗɗen noon ko yo Allah walla ɓe nangodiri yo Allah walla ɓe nangodiri paami ko Halimata Dia ɗowata yewtere nde wondude mo ganduɗa ko Abou Gaye e Malick Oumar Ly ɗum noon caméra o ko Djiby Dieng jogui ɗum mo Wourossogui en jettimo jandimamamo chef o ko Ibrahima Sy Ndawuji mo Nabbaji noon en jetti en jandimamaɓe suka hen mawɗo debbo hen e gorko Alaji Demba haade mabɓe artude mboɗo andi wonɓe fof ko ɗeɗɗi kas nde wonno ina moƴƴina yewtere nde ɗeɗɗude page ne moƴƴa yewtere nde Demba kirami hiramagal mi ɓooyi hay sen kaldan hen mi teskima nden haade oɗo mawɗo laamade itta jawdi ma nawanɗa mawɓe leeɗe yo mbad meeting aji yo ndaro yo mballu ko wona ɗum ko mi naati ɗon e banggue social to banggue balle Demba ina teskoya kala ko Allah luɓori ɗum ina walla hen bandu men beele ko balle gummotoɗe caggal leydi walla ko asgal ngal Demba jogui walla Demba jogui ko wallidiɓe wonɓe e nder leydi ndi ay ballal gotal ummotata komi caggal leydi Allah rewnata juuɗam ko joguimi ko Allah yantini juuɗam tawi on wonɓe mbatti hen komin gandumi ganduɗa hoore maɗa wona min tan wawi ɗum ñamde mi rokka miskine handuɓe hen koni balle caggal leydi kam ndewani juuɗam nde noon ɗiɗa ko yo Allah seedo monam ceerno Samba Mari wi kala ko mbaɗɗa yo Allah seedo ko ɗum tagui minen min jiiɗa haalde komin mbaɗata eyi wonno min jangguina kala ko neɗɗo waɗi yo Allah seedo ɗum noon yo Allah seedo tan ko waɗete ko ɗum ɗon ganduɗa hoore maɗa presque Allah ne andi mi yiɗa ɗum haalde mi yiɗa ɗum haalde gandumi tan komin mbiya kala komin mbaɗi ko yo Allah seedo yo Allah seedo en mbaɗat namdal meɗen battindigal tan faade Alaji Demba Sy haade meɗen uddude yewtere nde min mbiyatmi tan ko hol wasiyaji ɗi mbatta faade e leñol ngol ɗum ɗon ko en jii hande rendoji ɗi ine keewi pelle ɗe ne keewi moni foof waɗaɗa fedde muɗum moni foof darna fedde taw pelle ɗe fof hen sahaji taw fandare nde ni ko wotere kadi ne heewi kadi ɗo fulɓe ɓe gullata wonde surtout ko wayno communication to banggue humputewji ɗi eɗen ngakki hen yitade koye men hol wasiya mo mbatta faade bandiraɓe e holno poɗɗen wadde hol peeje ɗe poɗɗen wadde surtout ɓe ganduɗa ɓe ko wiyeteɓe joguiɓe ngalluji en beele ɗum ɗon eɗen mbawa hebde ɗum pelle ɗe hande kala mo pelliti ganduɗa maɗa pelle nanɗo e wuuro ngo nangodiri nanggani neɗɗo o ɓennat kalami ɗum heddi ko haalanede nande e jabde e wadde yimɓe hangan natti liggorade ganduɗa hoore maɗa tan jarama moni fof tan tampa ganduɗa maɗa guila e haajuji mum ha e téléphone ngaji mum ha e joto muɗum koni yimɓe tiiɗen koye men son tiiɗama koye men tan ganduɗa maɗa andi ko jeyata ko lawol secti jan tan darde wona neɗɗo ari tan ganduɗa maɗa mi rokkima dewgal sa yiida daroyde debbo ganduɗa hoorema salamu aleykum tan ganduɗa maɗa wona adori tagui min dokkima nawor so sattani a nanggat tan poɗɗom nanguirde hay debbo sa ari nda ɗum ganduɗa maɗa yaha min jiida koye men yaha garta haqqi laaɓi tati nayyi gari ƴeewa oɗo ko jiɗɗo kadi hoto sakke yo waɗe hen ganduɗa maɗa ko haqqi jawdi makko mo o wasa nanguirde yidde kamo nanguirde jawdi makko ndi kono salamu aleykum a rokkama ganduɗa maɗa sa yiɗi nawor noon on ndewindima ndeɗo jonde Alaji Demba Allah jarama golle ma jooɗi peewi aljuma alen no hande ni tan dimanche joguiɗa koɗa fofto e galle ma musidɓe nan e boowal seernaɓe nan ɗo woɓɓe nan ɗo
sa ƴetti tan poɗɗo ni a hokki nde ɗo fedde amin gandi yidde ma e fedde nde e anniye ma e fedde nde hoto Allah soni jikke o ari ha ɗo ma mbattu jewte goɗɗe tawa bandiraɓe no tawa gam mbawa settade hen won hen komin ƴetti ko a suwa taw yiide settiɓe ma hen ballal ma e dande ma e enɗam ma e hoddiɓe ma e juulɓe nden yewtere ma o e joni joni o ñalawma hannde hol konngol mbaynotoɗa faade bandiraɓe mi yetti Allah mi yetti on nde ɗo jonde sabibinɗa yo waɗe mi andirano hono ni kono noon Allah newni wayi hono ni feewi moƴƴi an no mbinomi ni tan ko an ko Allah waddi en ken bandiraɓe ken hoddiɓe ganduɗa hoore maɗa ko garɗa koye galle ma Malik Oumar Ly on gardi ɗo ko wona hande tan kamne an kadi nan ɗonti enɗam Abou Gaye fedde ɓamtare leydi ko kañum ganduɗa maɗa koye fewnoɓe toon jeeya kañum hamɓe Ly hamɓe Amadou Ly eyyi ɗum ɗon noon kamne ko jodaɗo wonmo mi andano ko bandiraɗo mo gadduɗon ɗo te gadduɗon kadi ko ɓiyam Allah ɓuuri andi ko ɓiyam ko jaranguel najo komi jaranguel najo ko ɓi bamma ko ceerno Oumar wiyete Oumar Jambour en ɗo ganduɗa bamma ko ceerno mawɗo liste kar ko kala ko lamma firtako bamma ko ceerno mawɗo sa Allah bamma ko ceerno mawɗo o wari koye galle makko wimo bisimilla makko kankam hay goto wona ɗo koɗo kono kanko wari koye galle bammakko eyyi ko Allah noon ɗacci sababu o ko onon eyyi saabu hay komo nanami o anda kam minen mawnani toon eyyi noon jarama Dia Wourossogui Djiby Dieng so Wourossogui e wona kadi min mbiɗa yidirde e kankone ko waɗata ko yo Allah ñimnuma hen kanel o jeeya eywa yo Allah ñimnuma hen neɗɗo kala ko waɗata yo Allah waɗen ɓeydare ha watta kañumne yamrude onon fof ganduɗa ko mbatton ko yo Allah rokku enen ganduɗa maɗa fandare moɗon ha mbatton wona duɗe ganduɗa maɗa ɓamta ɗum en beltima heddiɓe ɓe joddake e meɗen ɓe guila e suddiɓe ganduɗa hoore maɗa ha e ɓiɓɓe nan jooɗi boowal e kala ko foti fewde kadi e ñalawma he kamɓene tinnima pewni ganduɗa hoore maɗa guila kalanmi ɗumen mboɗo daña hoɓɓe e darima haqqe fodde mumen ganduɗa hoore maɗa o foti darade ko noon kadi foti waɗe ɗum kanko ɗon ɓe guuri dimanche fof kam an aɗa andi sa ari a tawat ɗo yimɓe sa yiya ɗaccat ɗo yimɓe ɗum kam ko Allah waɗi ko mbiɗa fatɓitoɓe ko gonga ko bandiraɓe koye fedde nde ɓe jeeya ceerno o ganduɗa homaɗa on ko bandiraɗo koddiɗo jaaɗo peete kam ganduɗa meɗen ko gotum noon ko kamɓe fof ɓe bismama joƴƴiɗi ɓe to tan ganduɗa homaɗa kalten ko kala ko neɗɗo jaaga tan joñe kono wona yidde ɓe goɗɗo en yiiɗa kadi ɓe goɗɗo en eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama jokki enɗam yo Allah jokku balɗe moɗon yo Allah kadi ɓeydu ganduɗa hoore maɗa fedde nde ha yetto to foti yettade ɗo yo Allah ɗon ɓeydu kadi nandiral hakkude meɗen e pelle goɗɗe pelle ɗe fof nandira gona gotum nangodira gona mbaɗa junggo woto e nangodira ganduɗa maɗa kala ko jiiɗi tawan Allah n rokka ɗumen e jooɗima kadi tawde ɓuuri tawede eyyi yooɓe cohlu en ɓe garana en nde en sa ganduɗa maɗa teddata eyyi enen kam ken walloɓe ken hiroɓe ken walloɓe bandiraɓe ha joni ko bandiraɓe tan jooɗi bandiraɗo jooɗiɗo tawi ko Allah newni ko yo Allah tabitin wona eywa kamɓe fof ɓe jantodira ɓe gonda ɓe ballodira ganduɗa homaɗa ɓe ballodirno laamu ɓendu ngu nguɗo kam ballodira tan ganduɗa maɗa mbiyeten wona e juuɗe meɗen hande Allah hani fof jarama noon Alaji Demba oɗo ñalawma hannde mamin ɓam hen ko min nawe kalirɗe amen ɗe ko ɗum waɗi min cuɓaki bandiraɓe hewɓe tawe min ceggide ɗo yewtande mofte yewtere wonde ma wat no mbinomi nane wonɓe jontideɗa e sahaji ma wonɓe gurdunoɗa guila e Fouta wonɓe coggittunoɗa wonɓe ɗannudeɗa mbaɗɗon ñamgolluji oɗon gurdi oɗon teddodiri won hen yaaɓe yo Allah yumoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna heddiɓe o dursugo juut mi yi ɓesguji mabɓe foof
kala hen innowo baɗowo dewgal aɗa tawe aɗa dawa hen ngal seedantagal wonko kemmi hen ina mofta jetti suddiɓe e yimɓe galle ɓe ma en gartu ɗo taw eɓe jooɗo kamɓe koye mabɓe taw ko sal jaaƴo no moƴƴi wona fadde sal o ala ina joga ɗo jooɗa kono hande ko enen cuɓoyi ni gam yewtude bandiraɓe no hannirta ni noon sohnaji mo hokkuma udda yewtere nde Allah jarama Abou Samba Diop wonani en weltare no mbirumi joni ni tan en jetti Alaji Demba Sy so tawi ko gonga en jettimo kaddi jettor sabu noon ko jinnoɗen ko foof en keeɓi ɗum machallah o ɗeŋaki hen haydara kadi o hollani en hay hunde ko ganduɗa taw koye namdiɗen ɗe o añi hen jabade walla goɗɗum ala kala ko namdinoɗen o jaabima kadi eɗen cikki kadi ko namdiɗen ɗo ko bandiraɓe foof ma keɓe hen weltare mawde saabu humpito heɓama ɗo hennene to banggue makko kanko Alaji Demba Sy en jetti noon fedde jokkere en ɗam Demba Sy noɗe poti foof goo o ha e ɗiɗi o foof kono kadi e cate kadi ɗe ganduɗa ina ceŋi e fedde jokkere en ɗam Alaji Demba Sy kona ɗum ko kadi ko goomu jandiyankoɓe en jetti ɗum onone kadi on jettama on jarnama en jetti galle o foof kono kadi en jetti Djiby Dieng toon to caméra to Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah Who